sekilaɓe on jii ɓeeɗo jasɓe ɗiɗo ɓe kersata ndeysan an Tyfa hersata sinno ka dimo sinno yimɓe moƴƴuɓe ne keddino neɗɗo so waɗi ndeɗo bonande jotta ko ɗo ne aybina hoore mum ene fonda hoore mum e bammum bamma ko ndimagu mum e pulagu hokki ɗum ko woni ko an siwdema ka baɗɗo wantere ko ɗum tagui ujunnaji yimɓe ne gara ne jeeɓmon Coumbis ana wona référence an Coumbis a hersini kam mbiɗa respectunuma ñen fof mbiɗa yiya vidéo ji ma aɗa wiya rewɓe cuuɗu koye mumen oto filmu terɗe ma aɗa nelda mbiɗa sikka ko gonga e ma ko an woni yummum TikTok ndekete an woni yummum bonnoɓe sukaɓeɓe an ko gartirta ka haala e guel ɗo cukalilla ha koɗon kala aɗa dénonce hen yummakko kadi aɗa wiya yumma wi anani guilɓe ji enduma tan ni an Coumbis aɗa nefni haala aɗa hersini aɗa fuuyi a wona mawɗo kadi aɗa osa kadi aɗa ŋaaɓa hunuko ma aɗa wiya yo waɗanɓe bonus an woppu hersinaɗe woppu nefnade bandiraɓe sekilaɓe hande 20h live wonko joguimi goɗɗum mami faw ɗum hen kadi hande surtout natti on jii ko kamɓe curti koye mabɓe vidéo o nan less mi publie ɗum jittumi ɗum ko YouTube live mabɓe jittumi ɗum ko YouTube mbanmi ɗum ɗo hande 20h pile mi noddimon e keewal partage on vidéo o hande foof gasata hande on respectat yimɓe tan walla mi andino mon place mon walla jalton e leñol fulɓe ngol onon kon jasɓe ɗiɗo ni